Watlu alayhim, janngan ɓe kadi, fii yo ɓe ɓeydu heɓude hakkil, ɓe hula Allah, ɓe reeno, naba Nuuhin, khabaru fii annabi Nuuh. Idh qala, tuma nde o maakanno li qawmihi, yimɓe makko ɓe, ya qawmi, kono yimɓe, in kana, si laatike, kabura alaykum, tiiɗi, satti, mawni e hoore mon, maqami, ñiiɓugol angol hakkundeeji mon, embere ɗi duuɓi ɗo fof 950. Wa tadhkiri, e waajorgol an on, bi ayati llahi, Allah ɗen. Fa ala llahi, min doore huwe kala ko faala ɗon. Ka Allah tawakkaltu, ko mi hoolori. Fa ajmi'u, mooɓindire, amrakum, pewje mooɗon ɗen fof. Wa shurakaakum, onon e kafidiɗi mon ɗin fof. Thumma la yakunu, refti wota laato kadi, amrukum, fiyaake mon ɗen, alaykum, e dow mon, fii halkugol lan, wara lan, wota fiyaake mon ɗe woni hoore mon, ghummatan, niwre wo, bi maana ta jo e jaka wo nangu on, ta sikke wo heɓu on, yanane ko faala ɗon kon, summa qudu ilayya. Refti ñaawe an, ko ɗum woni wareela, si hiɗon waawi. Wala tunziruni, wota on nettinana. Maana ɗum holli annabi Nuh, o hulata shirkoɓe ɓen, o hulata sanamuuji maɓɓe ɗin kadi. An kadi yulɗo o, ko goɗɗo kambanay ma fii diina Allah kan, wota ɗum jiƴe, wota ɗum maapine. Wa in tawallaytum, so on hucciti on salike, fama sa'altukum, min ɗo mi landaaki on, min ajrin, immorde e njoddi. In ajri, e njoddi an ndin wonaali, illa ala Allahi, so wonaa ka Allah. Wa umirtu, mi yamiraama le kadi, an akuna, nde mi laatoto, minal muslimina, jeyaaɗo e julɓe, mi jaɓi kadi. Allah daali honɗum, fa kaddabu, ɓe fenni mo, fa najjaynahu, men dandi mo menen kadi. Wa man ma'ahu, e ɓen wonduɓe e makko, ɓen gomɗinɓe mo, men dandi ɓe fil fulki, ka nder laana, wa ja'alnahum, men waɗi ɓe khala'ifa, lontiiɓe ɓaawo ɓe yahal kaama. Wa aghraqna, men yooli, alladina, ɓe kaddabu, fennuɓe, bi ayatina, ayaji amen ɗen. Fanzur, ndaari ya Cheikh, kayfa kana, ko honno laatori, aqibatul mundarin, battane waaju ɓee ɗoo waajaaɓe sali, ko honno laatorno, ko ɓe halkino, ko ɓe lettino. Thumma ba'athna, refti men neli, men immini, min ba'dihim, ɓaawo ɓee ɗoo, min ba'dihi, ɓaawo makko kanko annabi Nuuhu, men neli rusulan, nelaaɓe goo, ila qawmihim, faade ka yimɓe maɓɓe ɓen. Fa ja'uhum, ɓen ɗon kadi addan ɓe bil bayyinati, hujjaaji feeñuɗi, fama kanu, ɓe wonaano, ɓe laatanooki, li yu'minu, hiɓe gomɗina, bima kaddabu bihi, kon ko ɓe fennunoo, min qablu, ko adii ko, ko ɓe fennunoo ko neeɓi, ɓe wonaali ɓe gomɗina ɗum hannde kadi. Kadhalika, ko natba'u, men notiri, ala qulubil mu'tadina, e dow ɓerɗe jaggotooɓe ɓen wonde ɓe gomɗinta hannde kadi. Summa ba'athna, refti men immini, min ba'dihim, ɓaawo ɓee ɗoo kadi, Muusa, annabi Muusa, wa Haaruna, e annabi Haaruna, ila Fir'awna, yo ɓe yaw ka Fir'awna, wa mala'ihi, konu makko ngun. Ɓe yaade bi ayatina, ayaji amen ɗen, junngo ngon e tuggordu ndun. Fastakbaru, Fir'awna, yimɓe mum ɓen, ɓe mawnintini, wa kanu, ɓe laati, qawman, yimɓe, mujrimina, bandiiɓe. Falamma ja'ahum, ɓaa arii ɓe, alhaqqu, goonga kan, min indina, immorde ka amen. Qaalu, ɓe dari, ɓe inni, inna haada, annde no Muusa o, la sihirun, wallahi ko mbileejo, mubinu, feññinɗo mbileyaagal. Ɓe dari, ɓe wowli ɗum. Qala Muusa, annabi Muusa maaki, ataquluna, e on wi'anay, lil haqqi, goonga kan, lamma ja'akum, tuma nde ka ari on, wonde ko mbileyaagal, ko ɗum wi'oton. Asihirun haada, e ko mbileyaagal ni? Si ko mbileyaagal, awa haray mi gañotaako. Sabu, wala yuflihu sahiru, mbile maletaake koy. Inna Allaha la yuflihu sahiru haythu ata. Allah malnata mbileejo, foolinta mbileejo noon e wongal o afiri. Donc, min le mi foolay o. Qaalu, ɓe wi, ene, aji'tana, e ar men, li talfitana, fii a accintin men, amma wajadna alayhi, gaay kon ko men tawri e hoore mum, aba'ana, baabiraaɓe amen ɓen no rewa, no diininora, no comporto. Ko ɗum arɗa accintingol men fina tawaaji mawɓe amen. Wa takuna lakuma, laatano onon ɗiɗo, an e koto ma e Haaruna, alkibriya, o mawnintinaare nden, bi maana laamagol ngol, fil ardi, ka leydi ɗo. Awa menen ɗo, wa ma nahanu lakuma, men wonaali fii mo on, onon ɗiɗo, bi mu'minina, meɗen gomɗina on kala ngal aafirɗon. Wa qala Firawnu, Firawna wi'i, tuni, addanee lan, ɓay ko mbileyaagal o hoolori, addanee lan bi kulli sahirin, kala mbileejo, alimin, annduɗo fii mbileyaagal, ɓe mooɓi ɓe addi. Falamma jaa saharatu, ɓaa mbileeɓe ɓen ari, qala lahum Muusa, annabi Muusa maakani ɓe, alqu, fere onon folo, ma antum, kon ko laatiɗon, mulquna, hiɗon faalaa feraade, kon ko wonɗon feraade, onon folo fere. Ɗum kadi ɓe suɓin mo. Imma an tulqiya, wa imma an nakuna nahnu aw alqa. Ko goo adoɗaa feraade, ɗiɗi menen men ado feraade. Ko ɓuran ma o, kamɓe ɓe huuli, o wi fere. Falamma alqaw, ɓaa ɓe ferike, qala Muusa, annabi Muusa maaki, ma ji'tum bi, ko ko adduɗon ɗo, asiru, ko mbileyaagal. On addi ɗo golle njane, kono ko mbileyaagal. A, inna Allaha, no Allah, sayubtiluhu, o bonnay ɗum. Allah bonnay golle mbile. Yo Allah bonnu kala golle mbile. Ko mbile huuwi en, kala ko mbile eɓɓani en, e kala ko mbile waɗi en, e kala ko mbile eɓɓanoyta en. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on bonnu, yo Allah dandu en golle mbileeɓe ɓen, yo Allah bonnu kala ko mbileeɓe ɓen fewtinani en. Mi torki Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Inna Allaha, nden Allah, la yuslihu, o moƴƴinta, amalal mufsidina, golle bonnooɓe. Wa yuhiqqu Llahu al-haqqa, Allah tabintinay goonga kan, bi kalimati, sabu konnguɗi makko ɗin, sabu daaliyeeji makko ɗin. Walaw kariha al-mujrimun, hay si bandi ɓen salike. Fama amana li Musa, gomɗinaano annabi Musa few, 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 illa dhurriyatun, si wonaa dhurriyahun seeɗa hunni, musidal seeɗa walni, min qawmi, immorde yimɓe makko ɓen. Ala khawfin, e dow kulol kadi, e dow suuɗagol, min Fir'auna, Fir'auna fii wota o anndu ɓe gomɗini, wa mala'ihim, e konu maɓɓe ngun, an yaftinam, fii wota ɓen fitinɓe. Wa inna Fir'auna, annde no Fir'auna, la alin, o townitike koye fil ardi, ka leydi. Wa innahu, no Fir'auna, la minal musrifin, ko jeyaaɗo e feƴƴintinɓe bone. So yii Allah no haalana en qissaaji ɓee ɗoo ɗin fof, ko fii yo en reeno watten yiili hara en bonnaali sifa no ɓe bonnirnoo non, musiɓɓe julɓe. Fa qaalu, ɓe wi'i, fa qaalu, ɓe inni kamɓe julɓe ɓen, wa qaala Muusa, annabi Muusa maaki, ya qawmi, ko non yimɓe. In kuntum, so laatike, amantum billahi, on gomɗini Allah, yimɓe makko bani Israila, gomɗinɓe mo ɓen, ko ɓen woni haalande. So on laatike, hiɗon gomɗini Allah, haray fa alayhi tawakkalu, ka makko on ɗon hoolorde nani, hoolore mo, hara on huraali kambaaji Fir'auna. In kuntum, so laatike, muslimina, ko on julɓe. Fa qaalu, ɓe jaabi ɗon e ɗon ko aldaa e neeɓingol, ko aldaa e miijitagol, alallahi, ka Allah, tawakkalna, ko min hoolori, rabbana, joomi amen, la tajalna, wata waɗu men fitnatan, fitina, jarrabu e lil qawmi zalimin, wonande yimɓe tooñooɓe ɓen. Allah wi mi jaɓi. Wa najjina, dandu men kadi, bi rahmatika, sabu yurmeende maa nde, minal qawmil kafirina, immorde yimɓe heeferaaɓe ɓen. Allah wi mi jaɓi. Wa awhayna, men wahayni kisan seede, men jaɓi, ila Musa, faade annabi Musa, wa akhihi, e koto makko Haruna, an koni tabawwa, yahe honno, li qawmikuma, yimɓe mooɗon ɓe, bi Misra, ka Misra, buyutan, waɗanon ɓe cuuɗi, waj'alu, waɗanon buyutakum, cuuɗi mon ɗin, qiblatan, qibla, bi maana waɗanon ɓe juulirde nder ton, ka ɓe juula nder ton, ɓay ko ɓe hulɓe. Ta ɓe yaltu ka yaasi fii wota ya waruɓe. Sabu Allah jaabini du'a maɓɓe on. Wonen du'otooɓe, musiɓɓe julɓe. Alaa ko du'a ronki. Wa aqimu salata, ñiiɓe e julde nden. Wa bashiril mu'minina. Weltinir gomɗinɓe ɓen no woodani ɓe aljanna. Wa qala Musa, annabi Musa maaki, rabbana, joomi amen, innaka, an Allah, an Allah, atayta Fir'auna, a okkori Fir'auna ne, wa mala'ahu, e konu makko ngun, zinatan, cuɗaari aduna, jawle aduna, wa amwalan, e jawle, a okkori mo kanko e Fir'auna e Qaruna, yahe are, fil hayati dunya, ka ngurndan aduna ɗo. Allah, hiɗa felliti non ɓe kamɓe ko kontor diina ma kan. Si ɓe heɓi ka, ka Islam ɗanninte, ka yimɓe Islam ɗanninte, ene, ko okkorirɗa ɓe ɗe jawle, liyudillu an sabilika, ko fii yo ɓe majjin yimɓe ɓen e laawol maa ngol, ngol majja, ngol mula. Allah daali o, oy. O inni, awa Allah, rabbana, joomi amen, mi torike ma, itmis, montu, mehu, elmin, ala amwalihim, e dow jawle maɓɓe ɗen. Washdud, haɓɓa kadi, ala qulubihim, ka dow ɓerɗe maɓɓe. Fala yu'minu, hara ɓe gomɗinta hande kadi, hatta yarawul adabal alima, haa ɓe yi'a lette muusuɗe ɗen. Qala, Allah daali, qad ujibat, gomɗi jaabinaama, da'watukuma, da'watukuma, noddaandu nodduɗon, bi maana du'a mo du'iɗon on jaabike. Fastaqima, ñiiɓe tun e ko mi yamiri on kon, wala tattabi'anni, wota on jokku sabilal ladina, laawol ɓen, la ya'lamuna, taw ɓe annda. Nafooreeji buy no yo aaya, musiɓɓe julɓe. Jaka, gaño ma on, si o lorriima, o koyensiima, o ɓittiniima, haa tawi o ittite on e diina kan, jaka no selli ka huɗaa. No selli ka huɗaa mo, ya cheikh. Fii a hisu, hisinaa diina ma kan e durriya ma on. Oo ɗoo ko annabaajo ni, o waɗi kuddi Allah ndin e hoore jawle ɓeya ɗen. Ɓe wi'i en ka tafsir, jawle maɓɓe ɗe woni jaamidatan, woni fendiɗe, wayi wano kaaƴe. Kala ka dammiri woni wonti hayre. Kala ka coffre-fort dala woni ma jaw, ma kaŋŋe, ma kaalisi, fof wonti leydi. Tawi huunde nafataa. Ila hannde o ɓuttini, o wuuri kanko Islam, Islam wuuri e jam. Donc, ara enen kadi watte yiili e ɗum. E jaka kadi no holli, du'iiɗo e amminɗo, ɓe fof maɓɓe jaka ɓe du'ike. Sabu ko annabi Muusa du'i, Haaruuna wi'i amiina. Kono Allah ko honno o wi'i? O wi'i, mi jaɓanii on du'aaji mun ɗin. Wa jawazna, men lumbini, bi bani Israila, bani Israila, albahra, ka bahru, fa atba'ahum, jokkiti ɓe Fir'auna, Fir'auna wa junuduhu, e konu makko ngun, baghyan, ka bewre, wa adwan, e ka ngayngu, ka jaggutugol. Hatta idha adrakahu al-gharaqu, haa ɓaa yoolagol ngol, waƴagol ngol hewtike mo, anndi o maayay woni. Qala, wi'i non jooni, amantu, mi gomɗini, annahu, koni, la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga, illa alladhi, so wonaa Allaaji, amanat bihi, mo gomɗini ɗum, banu Israil, bani Israil. Wa ana min minal muslimin, ko mi jeyaaɗo e julɓe. Kono ko wi'i ko mi gomɗini, ɓe wi'i en ka tafsir, ka ɓernde o wowli. Uddutugol hunduko on wi'a yo o wowlu, Jibril filti ka asama, ko misiyonji tati woni ko o wi'i en o ɓuri hawjude argol ka leydi. O anndaa mission ji ɓurɗi hawjude ɗin ɗon tati. O mission ɗo no jeyaa e mum. O ari o dogi o ƴetti loope, o fiɗi ka nder hunnduko makko, fii wota waɗu kalimatu shahada. Ko ko wowlaa ɗo ko ka nder wonkii makko, o wowlinaa ka hunnduko. So wowluno ɗum ɗo ka hunnduko, harayno o maayi ko o julɗo. Allah jaabii mo, "Al aana, e ko jooni gomɗinta, wa qad asayta, gomɗi a yeddino, qablu, ko adii, wa kunta, a laatike, minal mufsidiina, jeyaaɗo e bonnuɓe bonnude. Fal yawma, no hannde, nunajjika, mi dandete, wa bi badanika, ɓanndu maa ndun rek. Li takuna, ɗum kadi ko wirtere wonande ma, ko fii ya laatano, liman khalfaka, ɓen iwtirɓe ɓaawo ma, ayatan, maande. Amma ruuhu ma on e wonkii kin mi dandataa, a halkoto, a maayay. Wa inna kathiran, anndu ko ɓuri ɗuuɗude, minan naasi, immorde yimɓe ɓen, an ayatina, ga aayeeji amen ɗe, la ghafiluna, ko ɓe welsindiiɓe. So wonaa ɗum, fure Fir'awna haa ni no waali Misra ɗo, hino feƴƴina e téléphone ji men buy, e ordinateur ji men buy, ɗen yiide kadi ka téléji, ka journaux ji. Ɗum ɗo fotiino en gomɗinde. Ko lanɗo laamiiɗo duuɓi 400 non himo laami. Ɗum ɗo fotiino en hulɓinde Allah, ɗum ɗo fotiino en waɗde haa ɗoftoɗen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah daali, "Wa laqad bawwa'na, gomɗii men honni bani Israila, bani Israila mubawwa'a sidqin, hoɗande goongunde. Wa razaqnahum, men arsike ɓe, mina tayyibati, immorde e laaɓuɗi dagiiɗi, fama ikhtalafu, ɓe luutondiraano fii jaɓugol goonga kan, hatta ja'ahumul ilmu, haa ɓaa ganndal ngal arii ɓe. Ko onsay ɓe luutondiri. Inna rabbaka, no joom ma, yaqdi, mo ñaawoya, baynahum, hakkunde maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, fii ma kanu, fii kon ko ɓe laati, fii e muuɗum, yakhtalifuna, hiɓe luutondira. Fa in kunta, so a laatike, fii shakkin, hiɗa e sikkitaare, mimma anzalna, ko ko men jippini, ilayka, faade e ma, ya Muhammad, fas'alil ladina, awa yaw landoɗaa ɓen, yaqra'una alkitaba, janngaynooɓe defte ɗen, min qablika, ko adii ma, yaw landoɗaa al yahuda e annasara, awa haray si Qur'an ko goonga. Tawi Nelaaɗo sikkitaaki, wallahi Nelaaɗo sikkitaaki. Laqad ja'aka, gomɗii arii ma, alhaqqu, goonga, min rabbika, immorde ka Joomi ma, fala takunanna, wota a laato dey, minal mumtarina, jeyaaɗo e sikkitiiɓe. Nelaaɗo maaki, mi sikkitaaki, la ashukku, bal la ashukku ya Rabbi. Wala takunanna, Allah daali, wota a laato, minal ladina, jeyaaɗo e ɓen, kaddabu, fennuɓe, bi ayatillahi, aayeeji Allah ɗen, fatakuna, sakko laatoɗaa, minal khasirina, jeyaaɗo e perduɓe. Innal ladina, annde no ɓe, haqqat, ɓe tabiti, alayhim, e dow muɗum, kalimatu rabbika, konngol Joomi maa ngol, wonde ɓe naata yiite, la yu'minuna, ɓee ɗoo gomɗintaa kala ngal aafirɗaa, yo Allah dandu en. Walaw ja'athum, so tawi hay sa addanii ɓe, kullu ayatin, kala maande, hay si arii ɓe kala maande hollunde Allah ko gooto, Allah ko rewiniiɗo, Allah ko reweteeɗo, ɓe gomɗintaa hatta yarawul adaba, haa ɓe yi'a lette Allah liima muusuɗe ɗen, ɓe gomɗina ɗon non, taa gomɗinal ngal nafataa. Falawla kanat, laataake, qaryatun, saare wo saare, amanat, gomɗinde, nde salii gomɗinde haa lette ɗen ari, nde gomɗina ɗon non jooni ɓaawo lette ɗen ari. Fa nafa'aha, nafa nde, imanuha, gomɗinal mayre ko nde gomɗini ɗon kon, illa qawma Yunusa, so wonaa yimɓe annabi Yunusa ɓen. Hedditiiɓe ɓen fof, kala mo gomɗinal haa lette ɗen ari, ko gomɗinta ɗo nafataa, o halkete. Ɓee ɗoo kamɓe, ɓe gomɗinaano haa lette ɗen ari, ɓay lette ɗen ari, ɓe gomɗinno, Allah jaɓi. Ko ɓee ɗoo tun heɓi ɗum ka hoore leydi ɗo. Lamma amanu, kamɓe nde ɓe gomɗinno, kashafna, min huncuno, min itti, anhum, e maɓɓe, adabal khizi, lette wirtere, fil hayati dunya, ka gurdam aduna, wa matta'nahum, min dakmiti ɓe, ila hinin, haa e lajal. O laali fii laahara on, so o yaafike ɓe maa so o yaafaaki ɓe dey. Kono ka aduna o wi o ittuno lette ɗen, o dakmiti ɓe haa e lajal. Haray non, dandegol maɓɓe ngol no mari sababuuji, no mari wakkilaareeji. Ɓay lette ɗen ari, no jeyaa e ko dande ɓe dogugol annabi Nuuhu ngol. Inna ɓaa lette ɗen ari, kanko yehi wota ɗe halku mo. Ko dogi, kanko annabi Yunusa kan, afwan. Ko tawi kon o bonnii ɓe ɗon bonnere, ɗum no jeyaa e ko dande ɓe go'o. Ɗimmel ngel nde ɓe yii lette ɗen, ɓe yi'aali annabi Yunusa, ɓe anndi lette ari. Ɓe yurminkini, ɓe lerkiti, ɓe yurminkini ka Allah, ɓe tuubi, ɓe rutti, ɓe senndindiri ɓikkun kun e neene on, ɓe senndindiri boobo tiwun kun e nagge ngen, fii yo ɗum bee aatu ɗaɓɓita ɗuma, fii yo ɗum bee wullu ɗaɓɓita ɗuma, bi maana, fii yo yurmu, fii yo Allah yurme. Ɓe maapii ɗon haa ɓe yehi ka Joomiraaɗo ganndal. Ɓe lanndii mo ko konngol honɗum ɓe wowlatta Allah, ko honɗum ɓe waɗata Allah yaafoo ɓe, itta ɗee lette hara o halkaali ɓe. O tinndini ɓe ko ɓe wowla, ɓe wowli ɗum ɗon, Allah yilti lette ɗen. Enen kadi musiɓɓe julɓe Gineyen ɓe, ɗaɓɓiten ɗum, wowlen ɗum, Allah ittana en ɗee lette wonɗe Lagine fewndo ɗoo. En ɓittike, en maapike, haray addugol on siiha, ko on Joomiraaɗo ganndal addunoo heƴataa ka darsu ɗoo. En noddoyay ka telefonji, inchallah, numéroji nayi ɗi mi jonni on ɗi, mi waaway on jonnude ɗon mbele ko Allah subhanahu wa taala faaminimmi kon. Ɓe wowli ngol konngol ko jannguɗo on, Joomiraaɗo ganndal on tindini ɓe kon, Allah itti lette ɗen. Haray ɗum no holli jaka jannguɓe ɓen yo en ɓatto ɓe, ta en haaso ɓe. Jaa jannguɓe ɓen no anndi ko sabimbinta e lette iw. Hiɓe anndi ko sabimbinta e moƴƴere aru. Si ɓe haasino o Joomiraaɗo ganndal ɗo, lette ɗen halkayno ɓe. Kono ɓe itti mawnintinaare, ɓe yehi ka makko, o wi ɓe wi'e ɗum ɗo, ɓe wi ɗum. Walaw shaa rabbuka, si joom ma no yiɗuno, la amana, gomɗinayno, man fil ardi, kala wonɓe ɓen ka leydi, kulluhum, ɓe fop, jami'an, ɓe denndaangal. Kono aray ɗon o force. So o force yimɓe ɓen, yimɓe ɓen gomɗinii mo, teddinii mo e hoore force, aray ngal teddungal ɗon wela. Ko ɗum waɗi o acciri gooto kala suɓagol. Afa anta tukrihu nnasa, e ko an forsata yimɓe, hatta yakunu, haa ɓe laato mu'minina, gomɗinɓe, ɗe sikka, ko hata wonde. Wa ma kana, haanana, li nafsin, wonki wo kadi, an tu'mina, nde ki gomɗinta, illa bi idhnillah, so wonaa e duŋay Allah. Wa yaj'alu rijsa, Allah ino waɗa lette ɗen, ala alladhina, e dow ɓen, la ya'qiluna, taw ɓe haqqilta, suɓata ko huwa, ko e hoore maɓɓe o liɓata lette. O wi ɓe, unzuru, ndaare, maada fi samawati, ko woni ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Wa ma tughni, ala nafata non ngoy, al ayatu, aayeeje ɗen, kala maandeeji aayeeje ko adda nafata, wan nuzur, e waaju ngun, an qawmin, e gaay ɓe yimɓe, la yu'minuna, taw ɓe gomɗina. Hal yantazirun, taw si ɓe hino habbiti, illa mithla ayyami alladhin, si wonaa sifa ñalɗi ɓen feƴƴuno, ɓen yimɓe khalaw feƴƴuno min qablihim aditiiɓe. Taw safe, taw si ɓe no habbiti kamɓe kadi, si wonaa lette ko arno e yimɓe feƴƴunooɓe kamɓe kadi, taw si ɓe no habbiti, si wonaa sifa ɗen lette arnooɗe e ɗin ñalaaɗi feƴƴunooɗi. Ko ɗum ɓe habbiti. Ɓe heɓay aw. Qul, haalan ɓe, fantaziru, habbitee lette Allah ɗen awa. Inni min, ma'akum, wonande on min, wondude e mon, minal muntazirin, ko mi jeyaaɗo e habbitaniiɓe on lette ɗen. Min non ko mi habbitani hoore an ko yurmeende e yaafuye. Summa nunajji, summa nunajji, Allah daali refti men dandi, rusulana, nelaaɓe amen ɓen, walladina e ɓen amanu gomɗinɓe. A ɗo kadi si yani pat Allah danday jogiiɓe ɓen Qur'aana e sunna no gollitira dey, o danday ɓe. Kadhalika ko ni haqqan, ɗum ɗo ko farilla alayna e dow amen nunjil mu'minina, men danday tun gomɗinɗo, men accata gomɗinɗo lorro. Yo Allah waɗen gomɗinɗo. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe, in kuntum, so laatike, fi shakkin, hiɗon nder sikkitaare, min diini, immorde e ka diina am. Min on ɗo, fala a'budu alladhina, mi rewata ɗin sanamuuji, ta'buduna, ɗi on ɗo rewde few, min dunillahi, ko hewta Allah. Walakin, so koni, a'budullaha, ko mi rewata ko Allah, alladhi, on Allah, yatawaffakum, waroowo on, hunnoowo on, ko mi rewata. Wa umirtu, mi yamiraama, an akuna, nde mi laatoto, minal mu'minina, jeyaaɗo e gomɗinɓe. Wa an, so koni, aqim, ñiiɓin, wajhaka, yeeso ma ngol, liddiini, wonande diina kan, bi maana ɗofto, gollitira diina kan, hanifan, ko ka newi, ka fewka, wala takunanna, wata laato, minal mushrikina, jeyaaɗo e shirkuɓe. E kadi, wala tad'u, wata rew, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yanfa'uka, kon ko anndanɗa hoore ma nafata ma sa rewi, wala yadurruka, lorrata ma sa rewali, ta rew ɗum. Fa in fa'alta, sa huwi ɗum ɗo, Muhammadu, fa innaka, an, idan, on tuma, minaz zalimin, hara a jeyaama e tooñuɓe. Nelaaɗo le huwaali, an kadi wota huwu, ɓay ko wi'aɗa ko ya ñenti Nelaaɗo. Wa in yamsaska Allahu, si Allah meminiima bi durri, lorra, aduna Allah fof mooɓondiri ittugol ka, wallahi fala kashifa lahu, alaa ittoowo ka lorra, illa huwa, si wonaa kanko. Wa in yuridka, so faalanaama ma kadi bi khayrin, moƴƴere, aduna o fof mooɓondiri wi a heɓataa nde, haray fala radda, alaa kadi ruttoo, li fadli, ɓural makko ngal, muuyan ma ngal hewtete. Moodi wonen gomɗinɓe Allah. Allah, mi torike ma, faalane lan, min e zurriya an on, e kala jentiiɓe o tafsir Qur'aana mo mi waɗi, faalane men moƴƴere maaɗa nden, duñan men lorra kan, lorra kala ko iwrata e tagoore nde yimɓe e jinna, dandu men denndaangal lorraaji ɗin. Yusibu bihi, Allah no heɓina yurmeende makko nden man shaa, mo yiɗi nde heɓinde, min ibadi, immorde e jeyaaɓe makko ɓen. Wa huwal ghafuur, kanko woni yaafotooɗo. Allah yaafo lan, yaafoɗaa julɓe hedditiiɓe ɓen. Arrahim, kanko woni yurmeteeɗo. O wi'u, ya ayyuhan nas, kono yimɓe, qad ja'akum, gomɗii arii on, alhaqqu, goonga kan dey, min rabbikum, immorde ka Joomi mon, ɗum woni nde Qur'aanaare. Faman ihtada, kala feewuɗo, wallahi, fa innama yahtadi, annde ko feewani kon, yo anndu, li nafsi, ko hoore makko o feewani. Wa man dalla, kala majjuɗo, fa innama yadillu, annde njoddi bone ko majji kon, alayha, yanta e hoore makko, wonaa e hoore mo o majji on, e hoore mum. Wa ma ana, min non mi wonaali, alaykum, e dow mooɗon, bi wakilin, ko mi aynoowo on. Wattabi'i, jokku, ma yuha, kon ko wahayna, ilayka, faade e ma, wasbir, muññoɗaa yamiroore Allah nden, muññoɗaa jarrabuyeeji ɗin, hatta yahkuma Allahu, haa Allahu on ñaawa, woɗɗaa ko o ñaawata. Huwa khayrul hakimin, kanko woni moƴƴo ñaawooɓe. Yo Allah ñaawu hakkunde men e ayɓe meɗen ɓen. Mi torki Allah no yaawiri o jonnita en goonga meɗen kan, o jonnita en goonga. Mi torki Allah. Suratu Hud, makkiya wa madaniya, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Kitabun, nde ɗo deftere, uhkimat, ñeññanama, ñeññaama, laɓɓinaama poy, ayatuhu, ayaje mayre on. Summa fussilat, refti fensitaama haa laaɓi, kayre Qur'aanaare nden, nde fensitaama min ladun, immorde ka on Allaajo, hakimin, ñeeñuɗo, khabirin, humpitiiɗo. O feññini, o fensiti, o laɓɓini. Allah daali, "Alla ta'budu," ko satti o taw rew, "illa Allah," si wona Allah. "Innani," no min, "lakum," wonande on, "minhu," e Qur'aanaare nden, "nadhirun," ko mi waajotooɗo on, hulɓinoowo, "wa bashirun," ko mi weltinoowo on, no woodani on aljanna so on ɗoftike nde. Wa an, si ko woni kadi miɗo wasiyo on, "Istaghfiru rabbakum," insine ka Joomi mon, hiɗo mari bakkaatu, wota on jooɗodu e majji. Insine ka Allah, "thumma tuubu ilayhi," refti tuubo rutton on ka makko. Nelaaɗo maaki, "Inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara 70 marra." Ɓe maaki, "Min ñande wo ñande miɗo waɗa astaghfirullah wa atubu ilayhi ka ɓuri laabi 70." Anndanɗaa hoore maa le Nelaaɗo ko yaafaaɗo bakkaatu, an a yaafaaka. A heɓaali daliilu wonde a yaafaama. Insine ka Allah, tuubo ruttoɗon ka makko. So on waɗii ɗum, on heɓay ɗii moƴƴereeji wonɗi arde ɗoo. Istighfar no wona sabu waɗugol ɗi, heɓagol ɗii moƴƴereeji ɗoo fow. Honɗum? "Yumatti'kum," o dakmitay on. "Mata'an," dakmitande, "hasanan," labaande. Maanaa okkoray on nguure moƴƴe, okkoray on yaajende moƴƴe. O moƴƴinana on dimɗe ɗen. O newinana on commerce mo on. O welnana on nguure mo on. Go'o. "Ila ajalin," haa e lajal, "musamman," wi'aangal. "Wa yu'ti," o yoɓa, "kulla dhi fadlin," o okka kala jom ɓural, "fadlahu," ɓural makko ngal, o jonnita mo. "Wa in tawallaw," so on hucciti, on salike e waɗugol istighfar on, "fa inni," haray min, "akhafu alaykum," miɗo hulani on, "adhaba," lette, "yawmin," e ñalaande, "kabirin," mawnuɗe. Ɓaa e hino bakkaatu, bakkaatu le ko yiite naɓata. So on salike waɗugol istighfar on, haray mi hulani on fii wota on heɓu lette aroyayɗe e ñalaande mawnunde. "Ilallahi," ko faade ka Allah, "marji'ukum," woni ruttorde mon nden. "Wa huwa," kanko Allah, "ala kulli shay'in," e dow kala huunde, "qadirun," ko wawɗo. Alaa faame, "innahum," no ɓe, "yathnuna," hiɓe takka, hiɓe suuɗa, "sudurahum," ɓerɗe maɓɓe ɗen, e hoore buse maɓɓe ɗen, "liyastakhfu minhu," fii yo ɓe suuɗo Allah. Alaa faamu, "hina yastaghshuna," saanga ɓe suddoto, "thiyabahum," conci maɓɓe ɗin, ɓe suddo, ɓe suumo, "ya'lamu," kanko Allah himo anndi, "ma yusirruna," kon ko ɓe woni huuwude ka ley suddaare ton, kon ko ɓe woni suuɗude, "ma yusirruna," kon ko ɓe woni suuɗude, "wa ma yu'linuna," kon ko ɓe woni feññinde. "Innahu," no Allah, "alimun," ko annduɗo, "bi dhati suduri," gunndooji ɓerɗe. Sababu nuzuli o aaya jowaɓo ɗo ka suratu Huudu. Sahaabaaɓe ɓen kamɓe hakke ko ɓe hulayno Allah, ɓe teddini Allah, ɓe hersa Allah, tawi woɓɓe e maɓɓe watti, si ɓe yehi ka duusu lootagol, duusu mo ñappaaka, ɓe fontay wudere dow, ɓe haɓɓa. Si ɓe ɓooro conci maɓɓe ɗin, ɓe juula, ɓe inna ɓe hersude Allah, ta Allah yii awraaji maɓɓe ɗin. Maa si ɓe yehi huntugol haaju, ka hurgo, si ɓe toolike, ɓe ƴetta becce maɓɓe ɗen, ɓe takka e hoore buse maɓɓe ɗen, ɓe inna fii ta Allah yii awraaji maɓɓe ɗin. Ko ɓe woni waɗirde ɗum ɗo ko kulol Allah. Tawi noon ɓe yejjitiino maa ɓe faamaali ka fuɗɗoode diina ni, ganndal ngal ɗuuɗaali taw ɓe anndaa noone no suuɗorɗaa o Allah hino suti ma. Allah jippini o aaya. Allah daali, "Way, sahaabaaɓe ɓen ɓe hulii lan, ɓe hersii lan ko goonga. Kono haalan ɓe goɗɗo waawataa lan suuɗaade, kon ko ɓe naatani ɗon, ɓe tenataa yo ɓe accutu." Yeeto ɓe, si ɓe suddike, ɓe suumike, ɓe sorii ka ley sanke, ɓe sorii ka ley daraare, ko ɓe suuɗata kon ka ley daraare ɗon e ko ɓe feññinta fof miɗo anndi. Donc, naa fere ma. Donc, haray hannde kadi kamɓe sahaabaaɓe ɓen ɓe accitiri no haray ko en hulu Allah, hersen Allah, hersen julɓe ɓen, si ɗen ɓoorii conci meɗen ɗin, hara en